O maaki nuzulu Isa, jippagol annabi Isa alayhi salam, yo wonu e dow makko kisiyee Allahu on tabaraka wa ta'ala. Haray no tawa e ko hoolete sabu tabutugol muɗum ka nassuuji, bi maana ka Qur'aana e ka sunna, jippagol annabi Isa alayhi salatu wassalam. Hoolaare sellunde nden ko wonde annabi Isa himo wuuri. Ko Yahuudu wonno mantaade inna wari Isa, Allah tigi fennuno ɓe, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Yo on ndu ɗo lewru décembre no dari. Aduna on fow ko ɓuri jamaawi ɗuuɗungi e aduna on no hawtiti e nde ɗo fenaande. Wi'ugol wonde Isa warano, o fempa e ko nandi hen. Ɗum ɗo ko tawa ɗum e hawtutugol e hoore fenaande. Allah tedduɗo mawɗo on fenni ɓe ka ɓe inni ɗon wonde, wa qalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Allah tabaraka wa ta'ala fenni ɓe, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, walakin shubbiha lahum, wa inna alladhina ikhtalafu fihi minhu la fi shakkin min, ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, wa ma qataluhu yaqina, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah tedduɗo mawɗo on fenni ɓe, ɓe inni wonde ɓe wari Isa. Ndi o mas'ala ko mas'ala mawnuɗo ni kadi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No woodi ɓe annda ɗum. Tenti heeferɓe ɓen, hiɗen anndi e ndu ɗo lewru, fewndo ɗo ni ni e ndu ɗo lewru ɓe immaade ɓe yaha hay ka meɗen Fuuta Jalo. E leyɗe ɗe ɓe anndi ko leyɗe julɓe, fulasooji julɓe. Ɓe yaada ton e filmuuji, maa ɗum hiɓe ɗum no publicitéde, soferɓe buy, ɗum hannde no e diskiji buy, maanaa kasetiji buy, ndaareteeɗi e heɗiteteeɗi, ɗum no wowleede e Pular, wonde Isa waraama, Isa fempaama. Kenen ɓe holla ɗum ka filmuuji, wonande ma Isa no nanngaa, himo fempeede, yimɓe ɓe anndaa ɓen, taa no hoolii ɗum, taa no hoolii. Hoolagol ɗum ko kufru billahi azza wa jalla, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗum waɗi mas'alaaji ɗi imaamu on addani en e ɗee ɗoo defte, e ko nanndi e ɗee ɗoo defte, ko mas'alaaji mawnuɗi ni, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No gasa on tigi so wattanaali hilla, ɓay ko binndi seeɗaaji ɓe addi, o sikka ɗum ɗoo ko huunde newiinde, ko huunde mawnunde ni, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Gomɗingol Isa no wuuri, ɗum ko hoolaare, hoolaareeji julɓe ɓe. Ko ɗum waɗi ko raɓɓiɗi kon ɓe eɓɓuno ɗum. Kono Allah tabaraka wa taala rafa'ahu Allahu ilayhi. Allahu ɓanti mo, o sorti mo hakkunde maɓɓe, o ɓanti mo ka kammu. Annabi Isa no ka kammu, himo wuuri, alayhi salatu wassalam. Jogiiɓe mooɗon deftere, ɗum ɗo woni golle ɗe defte waɗaaɗe tahqiq. Faa ɗaɓɓoowo ganndal o wattana hilla. Ɗe defte hiɗe mari yoga e façon. Masalan, o ɗo ko matnu o wonɗen janngude. O Ibana Sughra ko matnu o wonɗen janngude. Kono no woodi woɓɓe kurkaniiɓe nde deftere, waɗi nde tahqiq. No woodi waɗuɓe takhrij. No woodi waɗuɓe sharh. Ɗaɓɓoowo ganndal ɗon no hatonjini e ɗii ɗoo ta'liqatuuji. Ko moolana, himo hatonjini e oo ɗoo sharh, himo hatonjini e oo ɗoo tahqiq. Tahqiq ko sellingol, hollugol oo ɗoo nassu ko selluɗo, oo ɗoo nassu ko selluɗo, oo ɗoo nassu wonaa selluɗo. Hiyo neɗɗanke on senndinir ko selli e ko sella. Takhrij ko hollugol ma ko e defte honɗe e honɗe yi'ataa oo ɗoo nassu, si a faalaama mo yiide ka defte neeniraaɗe. A non imaamu on ɗoo ko yewtereeji woɓɓe goo, ko e defte goo woni ko ɓe ƴetti, ɓe hawtindiri ɗoo. Yo non si tawi hiɗa faalaa yi'ude deftere, kenen hiɗa yi'a jooni, tawa ɗoo no winndiraa non, o taba'a ɗoo, o muulu yaltuɗo ɗoo ka masiŋ, tawa hiɓe falji. Masal maa har. Kono non anndirtaa ɗum. Si tawi hiɗa mari, hiɗa anndi ko e deftere honde, masalan, ko ka Bukhari o ƴetti nde ɗoo yewtere, nde ɗoo yewtere ka Bukhari woni, nde ɗoo yewtere ka Musnad Ahmad woni, nde ɗoo yewtere ka Muwatta Maliki woni, haray hiɗa mari no ɗaɓɓitiraa. Ko waɗi non himo sappani ma ko e deftere honde o nde ɗoo yewtere iwi. Kenen ɓe janto hay damal ngal, ɓe janto senngo ɗerol ngol, foppettu muɗum ka ɓannangol ma no hendora masala. Tan ko ɗum waɗi on wallitoray e oɗo tahqiq e ɓeydugol yanñugol ko annon sa'a men on no raɓɓiɗi ɗo. E o maaki nuzulu Isa, jippagol annabi Isa alayhi salam. O maaki summa al imanu, refti no tawa e ko wajibi gomɗingol ko bi anna Isa, wonde Isa ibnu Maryam, ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama on alayhi salam, yanzilu, o jippoyto, himo jippoyaade ka sakkitorde zaman. Si o jippike, o jippoyto minas samaa'i, immorde ka kammu, o iwa ka kammu, ilal ardi, o ara ka leydi. Si o jippike, o golla yoga e golle. Fa yaksiru, o hela as-salib, ko ko wiyetee salib. Salib ko ko ɓe no wiide cross, eh? Wa ma salabuhu, ko ɗe calambe ɗe ɓe altiniri, ɓe inni ko ɗum ɓe fempuno e makko. Ka yaarɗaa o e église, na yahi, ɓe darni ɗum haa toowi. O hela ɗen, o yamira yo ɗum hele, ɗum heddotaako hannde kadi. Wa yaqtulul khinzir, o wara koseeji ɗi. Na kamɓe ɓe ñaamay kose. O wara koseeji ɗi, maanaa o yamira yo ɗi ware. Wa takunu da'wa, laato noddaandu ndun wahidatun, taa ko noddaandu wootu. Ko noni maanaa noddaandu wooturu. Diina wi'ugol ɗo jooni, ɓee ɗo ko Yahuudu, ɓee ɗo ko noddanooɓe Yahuudiya, ɓee ɗo ko noddanooɓe Nasaara, ɓee ɗo ko noddanooɓe Majuusiya. La, noddaandu ndun ko noddaandu wooturu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. O jaɓataa ka, Annabi Isa ko muslim, ko julɗo, annabaaɓe ɓen fof ko julɓe. Si o aroyi, o golloyay ɗum ɗo. Idan, so a ndaari ka defte, ka sarhu maa ka defte waɗaaɗe tahqiq, ɓe ɓanginante wonde Isa alayhi salatu wassalam himo wuuri, himo ka kammu. La Allah ko ka kammu nayaɓo woni, si waqtu yoni o noddinay. E Si tawi hewti ka aduna on lanna, ndo no tawa e mandeji darngal ɓurɗi mawnude ɗin. Jippoyagol Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Bal sunna on no tindini honto o jippoyto. Ko o jippoyto ko sharqiyyi Dimask. Ndi leydi wiyetendi Dimask, ɗum woni Syrie. Naam. الله أكبر، الله أكبر. الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Khulasa on fi Annabi Isa alayhi salatu wassalam, ko julɓe ɓen hooli kon, tenti ahlu sunnati wal jamaa, tippude e nassuji arɗi ɗin ka Qur'ana e ka sunna, ko wonde Annabi Isa alayhi salatu wassalam himo ka kam. Si hewti ka aduna on lanna, Annabi Isa o jippoto. Nelaɗo hino ɓanginani en ko honto o jippoto, ko e nder leydi Syrie, ka wiyete ɗum Dimask, sengo ley funnange leydi ndin, sharqiyyi Dimask, ko ɗo woni ko o jippoto e nokkure wiyetende Babu Ludd. Babu Ludd o jantoyto fi nden nokkure yeeso ka fi Dajjal. O jippo kanko Annabi Isa alayhi salatu wassalam e nokkure wiyete ka sharqiyyi Dimask. O jippo tawa himo wonde e malaika, himo fawi jungo makko ñaamo e hoore gabitawol malaika, nano ngon hino e hoore gabitawol malaika jogo, tawa hino taƴude e makko lakkere wa'unde wano daayim. Kaljuman. E fewndo ka o jippoto ɗon ta Masihu Dajjal yalti. Ko ɗum waɗi ka waɗɗo tahqiqu ɗo, o wi'i ko ɓurno feppondirde ko nde imamu on jantoto fi Masihu Dajjal, si o janto fi Isa. Ko annon yaltutugol Masihu Dajjal attoto jippagol Annabi Isa alayhi salatu wassalam. O jippoto kanko Annabi Isa, o tawa julɓe ɓen hino préparade fi haɓugol Masihu Dajjal. Ano Masihu Dajjal si jippike, mo jogi, Allah no waɗani mo kaaweji hulɓiniɗi, jarribagol yimɓe ɓe, jarribagol julɓe ɓe. Ko ɓuri jaalade kon e Yahud, jokka e mo gongina. O jippoto kanko Masihu Dajjal, o inna ko Allah. Himo jogi canɗi ɗiɗi, cangol go no wayi wano yiite, cangol go no wayi wano aljanna. O inna yo kammu ngun jippi ndiyan ngu jippina. O inna yo leydi ndun fu ndu fuɗi ndu fiɗina. Mana kaaweji Allah tabaraka wa taala feññina e jungo makko jarribagol ɓen wuurɓe ɗi e ngun zaman. Kono e dow ɗum fu, julɓe ɓen, gomɗinɓe Allah ɓen tabaraka wa taala, gomɗinal sellungal, Allahu tabintinay ɓe tabital ngal sifa muɗum ɗuuɗa. Ko ɗum waɗi no inna o hendo to sagata. Ɓa o lando suka on, ko honɗum wiɗa fi an? Suka on inna, "Anta Masihi Dajjal." Ko a Masihi Dajjali fenowo. O hendo mo, o darna, o inna golloɓe makko ɓe yo jogito mo. Ɓe jogito mo, o yamira ɓe ƴettu seeran, ɓe fawa ka ɗuure maɓɓe, ɓe seeka haa ka hakkunde koyɗe makko, feccere be yanira, sengo be yanira feere. Yilto o inno, o inna ɗen ɗon pecciri ɗi, ɗe moɓondir, ɗe moɓondira. Wonta a sikkay huunde waɗa. O lando mo kadi, ko honɗum wiɗa fi an? O inna oɗo ka, mana ko ɓanganinmi kon fi an fewndo ɗo no ɓuri ko ɓangannolan kon attuɗo ko a Masihi Dajjal. Idan, julɓe ɓen o taway ɓe préparé fi haɓoygol Masihi Dajjal. Kanko o yaltida e julɓe ɓen, ta julɓe ɓen no darnande julde suba. Ɓe hayno mo tun ɓe andi tam. Ko annon sifaji makko ɗin no janta. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no jantani en honno o wayi kanko Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Ko ɗum waɗi imamujo julɓe ɓen hayno mo tun, ɓe woncitana mo laawol, ɓe inna yo ar o julno. Inna la, la, la. Onon mofte Muhammadu ɗen, ko onon woni ko almondirta. O juula ɓaawo imamuɓe julɓe ɓen. Ɓe yalta ɗon, ɓe yaada fi haɓoygol Masihi Dajjali, ko Annabi Isa woni ko waroyta Masihi Dajjali e nokkure wiyete nden ka Babilud. Ɗon woni ko halkoyta. Idan, aray on saa'i si tawi ɗum waɗi, o yamira ko interdit yeede cross. Ko sewi ka yiyawo ko yo waɗ. Eh? Diina jaɓetake ko hakko, amma ka l'islamu ma ka. Ko ɗum wiyete yada'ul jizya. An jogiiɗo tahqiq on, sa jangi ɗon, a taway ton ɓe inni wa yada'ul jizya. Yada'ul jizya bi ma'ana o follay ka, sagal. Andi ka diina meɗen enen, julɓe ɓen si yehi haɓugol hefer ɓen, hiɗon andi masala on, ko yo ɓe attu honnun, kono ɓe attorta. Noddugol ɓe ka l'islam. Si ɓe jaɓi, ɓe tertoɓe. Si ɓe jaɓali, ɓe waɗa honno? Ha? Ɓe yamira ɓe yo ɓe jonnu sagalle. Si ɓe jaɓi zonnugol sagalle, ɓe haɓay ɓe, la haray no harmi haɓugol ɓe. Ha? Kanko non, ko amma on tigi jaɓa l'islam, ma kafa ka dande ma. Yada'ul jizya, o follay ɗum, sagalle jaɓugol sagalle ala. Ɗum ɗo, e ɓaawo ɗum no inna, wonde o wuuray e hoore leydi ndin. No woodi woɓɓe wi'uɓe o resay, wallahu a'lam. Kono muhimmu on, o wuuray e hoore leydi ndin, no embere ko Allahu muuyi o wuuru. No inna ko balɗe, duuɓi manda, woɓɓe inni balɗe 40 ma duuɓi 40, ko nandi hen. Ñallal aranal ngal no fota wano hitaande, e ko nandi hen. Masala on hino yaaji. Muhimmu on, o wuura yer ko Allahu muuyani mo yo wuuru e hoore leydi ndin. O feƴƴina ɓaawo ɗum no tagaaɗo fof feƴƴinir. O loote, o hasine, o juule, o surroye, ɗum ɗo fof waɗa e feƴƴa taw si darngal ngal daro. Ko ɗum waɗi si o maaki kanko Imaamu rahimahullah, "Thumma al-imanu bi anna Isa ibn Maryam alayhi salam yanzil," o jippoyto kanko Annabi Isa, "minas samaa'i," immorde ka kammu, ɗum ɗo tindini mo ka kammu ni. O jippo ilal ardi, faade ka leydi, fa yaksiru saliba, o hela ko wiyetee kon cross on, wa yaqtulul khinzir, o wara koseeji ɗin, maanaa o yamira ɗi ware, wa takunu da'wa, na laato noddaandu ɗum wahida, noddaandu wooturu, noddaandu wooturu. Ko ɗum waɗi, waɗɗo tahqiq ɗon, qawluhu, naam, wa yada'ul jizya, wal ma'na anna ad-dina yasiru wahidan, fala yabqa ahadun min ahli dhimma yu'addi al-jizya. Ko ɗum woni maana yada'ul jizya. Wa takunu da'wa wahida, ay la yaqbalu illa al-islam. Ɓaawo ɗum o maaki khuruju dajjal, yaltugol Masihi Dajjal. Masihi Dajjal, ko jisti kon ko aaden, jeyaaɗo e ɓiɓɓe Adama ɓen, alayhi salatu wassalam, yaltitoyoowo ka sakkitorde zaman. O wiraama Dajjal, Dajjal ko mubalagha, ko dajil, dajil ko fenaande. Dajjal ko heewuɗo fenaande, ko heewuɗo fenaande, ko ɗum woni maana Dajjal. Ko ɗum waɗi si goɗɗo innaama Dajjal, haray o hattinaama wi'eede, o hattinanaama fenugol. No tawa e ko tindini fenugol makko, nodditagol wonde ko Allah, nodditagol wonde mo jogii yiite, mo jogii aljanna, e ko nandi hen, e ko nandi hen. O wi'i kanko imaamu on, sabu sa en wad Dajjal, Masihu Dajjal, kharijun, ko o yaltitoyoowo, ko o yaltoyoowo fi akhiri, e sakkitorun, hadhihi al umma, ɗee ɗoo mofte, la mahala, daɗirgal alaa. Maanaa ɗum ko tentuɗum yanugol muuɗum. Ihda aynayhi, wootere e gite makko ɗen ɗiɗi, ka annaha, a sikkay kayre yitere nden, inabatun, ko inabuure. Inabu, anndi ko wiyetee inabu, eh? Inabu, ko dimɗe, ko noone e dimɗe. Naam, a sikkay ko inabuure taafiyatun humbunde. Na yitere nden hino ƴumi, hino yaltiti, hino yaltiti. No ari riwaaya goo taafi'a, taafi'a, eh? Yata'ul arda, o yaaɓay leydi ndin kullaha ndi fow, bi maana o hewtay e aduna o fof pet ma. Illa Makkata wal Madina. Si wonaa Makka e Madina. Aduna o fof o hewtay e muɗum. Kala saare o naatay e mayre, noddugol yimɓe ɓen e keeferankaaku, fitingol yimɓe ɓen. Si wonaa Makka e Madina. Makka e Madina no ari e hadis, alaa e joolo, alaa e laawol nden ñande si wonaa hino darii e maggol malaa'ika. Ko ɗum waɗi o newnantaake naatugol Makka, o newnantaake naatugol Madina. Wa yaqtuluhu, wara mo kanko Masihi Dajjal, Isa, Annabi Isa ibnu Maryam, ɓiɗɗo neene Maryama on, o wara mo bi baabi Luddin, e ndee ɗoo nokkuure. Asharqi, senngo funnaange, bi ardi Filastin, e ndii leydi wiyeteendi Filastin. Ala qadri masirati milin min ar-Ramla, hakkunde ka o warata mo ɗon e nokkuure wiyeteende Ramla, no nane hannde fii mayre no wowle, Yahuudu no waɗde ton ko faalaa yo Allah tabaraka wa taala huwondirir e maɓɓe no ɓe jojjidiri e muɗum. Ɗo fof so fitinaaji, ɗon anndi fitinaaji wonɗi waɗde Sham, anndi, Palestine ko e nder Sham jeyaa. Yahuud hiɓe anndi nassuuji arɗi ɗin fii Sham. Ɗi ngeli annabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko e ɗin partiiji iwi ka Banu Israil. Darngal ngal kadi nde hino daroo, ko ɗon Masihi Dajjal yaltitoyta, ko ɗon Annabi Isa jippoyto. Hiɓe anndi ɓural ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewti kon fii leydi Sham ndi. Ndun la Allah no tawa e ko ɓe woni waɗirde ko, ko ɓe woni waɗde. Kono la yughni hadarun min qadar. Ɗum ɗon jantaaɓe fus. Kodduriyee Allah on si yani, ɗum ɗum jantaaɓe fus. Ko woni tun julɓe ɓen no haani yiltitaade ka diina mum, ɗofto Allahu tabaraka wa ta'ala, woɗɗito yeddugol Allah, nanondira kadi, jogito Qur'aana e Sunna. Ka ɗum woopi o, muskilaaji goo, sababuuji ɗin ko yimɓe ɓe woni iwde. Naam, julɓe ɓen no haani wonde, no haani wonirde non, waɗa ko haani waɗde kon, acca ko haani accude kon. Ɗum ɗon Allahu tabaraka wa taala kanko huɓidi fiyaake. Kono wonaa wonande ma Yahuudu no waawi etaade haa ko Allahu muuyi kon, ko Nelaaɗo humpiti kon dogay e leydi Saamu ndi, wonde ɗum ɗon tultay abadan. Ɗum watta. Darngal darotaako haa julɓe ɓen e Yahuudu haɓa, haa tawa hay si hayre yi'i alyahuudiyankeejo, si alyahuudiyankeejo yehi suuɗike e ɓaawo hayre, nde yi'i julɗo no feƴƴa takko mayre, nde nodday julɗo on inna, "Ya muslim, ta'al, ko an yo julɗo. Hino ɓaawo an, hino ɓahitii ɓaawo an ɗo alyahuudiyankeejo, ar waraama." Hiɓe anndi ɗum. Jooni non nanndi ɓe faalaa warde fof ɗo yo ɗum waɗ. Ɓe waawi ɗum. Mustahil. Tan haray ɗum ɗo kadi ko tawa ɗum e finde julɓe ɓen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sa hewtii ka yanñaa ɗon, a yiyay ma hiɗa jogii deftere waɗaande tahqiiqu nden, a wallitoray ko woni kon ton, ɓeydante faamu. No yo Allah tabaraka wa taala faamin en faamuuji selluɗi, o nafira en. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.